وفيه أربعة أبواب: واحد باب أقسام القتل، ثانيا باب شروط القصاص في النفس، ثالثا باب شروط استيفاء القصاص، رابعا باب شروط القصاص فيما دون النفس. أن يتي الله سبحانه وتعالى تدد مون دو تو دو سني دو حند دو يتي دو ينتري وجول إن الأرض من محمد صلى الله عليه وسلم أو مو أو للي أمير سب يرمين يوجول صحابة بنفو وجولا إدن دنانغال جوكو بدينا كابا جوكو نوكان يو الله جوكي إن كان دينا وتابين تنين إن مكة وجيتي تنين كان دير مكة. اللهم آمين. Walli fi rondo yalla yurme nga yurme namo addi ngal dambugal njanal do o wi kitabul jinayati dambugal njanal moftungal fi boneji din tanaji njani din al jinayatu ko jam'u jinayatin jinaya ko masdar ko dajere iwde honto jana yajini jinayatan wa minhu jana thamarata من الشجرة ومنه جنا الذنب جناية يعني كتبغل كتتغل كفقتغل فقتغل بونه كفاندا دو كجغتغل اهور باندو نتو جغتان دي واتنين دي يتغل ما واتنين دي اتنغل واتنون جودي bone jaggitande toñe mo neɗɗo waɗata neɗɗo ɗimmojo mum ka ɓandu makko tawa ɗum ɗon waɗinayi yo yotte kanko kadi o watte sifa muɗum ma o ittine jawdi coggu bone ko o waɗi oya kon ko ɗum woni ko fanda e ngal dambugal ɗo. Dambuɗe tosoke nayino e ley maggal dambugal aranal ngal ko babu aqsami alqatli ko dambuga yewtaygal fi pecce pecce wargo wargo no mari noneji noneji dambugal hedungal ɗongal ko ngal yewtata ko fi chartiji fi yottagol ka wonki mo wari goɗɗo o wartegol kanko kadi. Dambugal tammal ngal yewtata ko chartiji timmayɗi fi waɗugol nongol yottagol ɗon be chartiji ɗin ɗi timma hiɗi ɗuuɗi. Dambugal naya ɓangal ko chartiji fi yottagol ko tawata hara bone on hewta ittugol wonki fi mo wano taƴi teral goɗɗo ma barmini goɗɗo barme tawata no wawa yottede hara feƴƴitali jasali chartiji mum o yewta hen ɗum kadi. Ko ɗum ɗo woni jumla on woni e nder ngal dambugal janal ɗo sen ari noon ka fense fense o wi arnum taw babu aqsamil qatli dambugal fi pecce wargo pecce wargo o wi wa fihi dabitani tongirɗe ɗiɗi noon e ngal dambugal ɗo addabitu al awwalu tongirɗe aranere nden alqatlu salasatu aqsamin o wi wargo ko pecce tati ko noneji tati al amdu ko tembete wargo e hoore tembete honno woni honno goɗɗo warita goɗɗo e hoore tembete o wi an yaqsida al jani man ya'lamuhu adamiyan ma'suman fa yaqtuluhu bima yaghlibu ala dhanni mawtahu. Ko wiyete wargo tembete ko nde bon wonɗo warɗo on ma falaɗo warde on o anda wonde oɗo ko neɗɗo ni o ko neɗɗo mo ƴiƴam muɗum harmi hibbugol o tewo pas o yaha o wariramo hunde nde tawatan no taƴƴinamo golliri nden e hoore goɗɗo o waraymo o wariramo ko anda ɗum ɗo no wara no jogi mbadiji buy si o tufirimo ko seeɓi wano laɓi wano kaafa wano gawal wano dagawal wano kural ɗum ɗo fof koko tufata nata ka ɓandu no anda aada no yaari ɗum no wara ma liɓugol ko teddi e hoore makko joni liɓugo wano leggal e hoore makko ma liɓa maadi e hoore makko ma liɓa wano tonu siman e hoore makko
ma ka jinjani tallangi ngi ngi rewa e hore makko ngi ya e jaabo mo ngi munchamo e wano nonnon no jea e mudun wargo e hore tembete si on tigi o deddimo o salike fofango nata yalta ha o mai woni ko deddirimo ko boggol woni ko juude makko den o deddirimo woni o jogi hundu ko kon e kine den don tay fofango ala hendu ala kanatira ha o mai no jea e mudun si on tigi yarnimo poison toke ma haramu andi dum do ko toke o yarna mo dum e hore tembete e no jea e mudum si on tigi e o dumbi mo e nokkure o soki mo e nokkure tawa o nyamata o yarata o acca mo dum balde ha o mayira hege donka no jea e mudum unugol mo katowi on tigi bugi ke mo joni etage towdo 5e etage 7e etage ma bugo mo e koloiru ma e ngaika ma e sere ma e hore leggal dun don fo no anda mo yuti ton o yani dun no wona sab makko maya ja e mudun si on tigi hibbindirimo e kulle nyamoje yimbe hibbindirimo e piowi bugi ke mo piowi no e der giriasji on tigi bugo mo der ton ngi jakkam dun don haray ko wargo e hore tembete ma o gil o bugo mboddi e makko mboddi din soppamo dun wona sab makko dun don kadi ko wargo e hore tembete kontete ko wano non so untimo e ndiyam o lojimo e ndiyam ha o mai ma o bugi ke mo nder yite o sumi ma o bransi kuran e makko kuran jirin sunnimo dun non foko non e wargo ko non si tawi o feni o waddirimo e lando toño o dundaran kojo o yayi o wolo yiton ko tawata si dun wola ma lando on warai o waddo dun on o ya o inna on faala wadde kudeta o hendo mo waramo dun non kadi ko wargo e hore tembete ko non so sedike ko tawata si dun non tabiti e hore makko o wartete o ya dido be yaabe to pas be sedo e hore goddo wonde ko kaari wari kaari an joni goddo yi'e fure yi'e ka karaije ronke andede ko hombo warimo goddo gota non monani goddo oya o yida e goddo go en amido fala ya walla mi sedito e hore karijo fi yo warte wonde ko o fure yitanodo da inne ko kanko warimo be alda be fotta dum be ya be sedito dum ka justice hara ko justice l'islam o banne o ware dum don hara ko wargo e hore tembete ma be sedo be nayo be sedo wonde o wadi zina tawa ko njombudo siko l'islam woni nyaawude on non koye warte ɗiɗo fo ko noneji e wargol e hore tembete ko ngon wargo e hore tembete yewteten ɗo ko honɗum haray fawi on warɗo o wi wa fihi lqisasu no e wargo e hore tembete yottagol ko wiyete qisas yottagol ko rewtingol waɗɗo on ka o rewnunomo o waɗi on ani waɗugol mo sifa ko o wanno oya kon netti an qassa ko jokkutugol ko wattugol batte ko ɗum wi'a al qissa qissagol ko fillitagol ko wanno ko no waɗiri non joni ko yo waɗɗo bone on yo waɗe sifa ko o waɗi oya kon allah subhanahu wa taala wi'i seede ɗum haray ko non na toñe o wi wa katabna alayhim fiha anna nafsa bin nafsi min farli e hore mabɓe kamɓe banu israil e mabɓe tuggi ko no taggi e men enen kadi ka tawrata windama ton wonde wonki ko wonki yoɓirte mo wari wonki e hore tembete koye wonki makko kin kadi ware allah subhanahu wa taala o wi'i kutiba alaykum lqisasu fi lqatla alhurru bilhurri ila akhir l aya allah wi min farli e hore moɗon yottagol ngol ka wargoji dimo si wari dimo o wartete itama e anas ibnu malik radiallahu anhu o wi anna jariya tan wonde jiwum wujidat aw wujida ra'suha yi'ama hoore makko nden kadi rudda tawi no munca bayna hajarayni hakkunde kaaje ɗiɗi goɗɗo ƴetti jiwum wallini kum wallini hoore makko e hoore hayre ƴetti hayre goo tappi ɗon
fusi hore ne fa saluha belandi mutai o mayali no heddi seda hadi o mayugol ma sana abiki hada ko hombo wamma dum fulanun ko karijo fulanun ko karijo o wadani hore ne thumma dhakaru yahudiyam habe wolo don inde al yahudu jog ko kari fa aw maat bi rasiha o ebir hore man ko ne wonde hi ko fa akhidha al yahudi al yahudi jo nanga joga fa agarra wagirriti o wi ko kanko de wadi fa amara bihi rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yuradda ra'suhu baina ra'suhu aw ra'suhu baina hajarain nela do yamiri yo hore makko den kankari yo fuse hakune ka jiridi yo hayre walline hore makko den agge don hayre gotte fuse hore ne no gerdo yanu awi sulh haray mo wari goddo hore tembete ko imma yotte madun sulh wade sulhon ko musibe warado joni be wawi haldude be fotta be na joni wota en warto o kono yo yobu dia ma yo yobu ko buri dia ma yo yobu ko hewta dia odum woni sulhon dalil mudon ko hadis Amr ibn Shu'aib Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man qutila lahu man qutila man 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 qatala mu'minan muta'ammidan dufi'a ila awliya'il maghtuli mawari juldo e hore tembete o jettete o jonne musibe warado fa in sha'u sibe fala gatalu be wara be warto be warto mo wa in sha'u sibe fala akhadhu diya be jetta diya on wa hi 30 hikatan dulle ko bijji gelodi bijji chapantati wa 30 jadha e kabi chapantati wa 40 khalifa e duidi chapande nay hare timmi temedere wa ma salahu alayhi fa huwa lahu kala woko be mojjondiri e kanko wardo haray dum hibe mari dum ko kambe je kambe je dum sibe fala be beyda e hore dum sibe fala be duitay sibe fala be wada e berudum don do holli wonde e ko haldi fotte andi joni oya o sotta e wonki makko kin kanko wardo ko hanano ko warede jonno ko be hottanimo woko be hottanimo hibe jogi hakke arai hibe jogi hakke dun don o wi abil afu ma yafagol hibe subina hakkunde piji tati henda gol mo wartomo don go didi yafagol wargol mo gol kono lando mo dia jawdi ndi tamundum yafo mo tum fes hara landa ke mo ayunde ko dum nombuni mojjude si tawi na andirado bone ko dum wadi dalil mun Allah subhanahu wa ta'ala wi faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bi ihsan dhalika takhfifun min rabbikum wa rahma Allah dali mo ya fana masiddo mudum hunde nde o wanno bone hara ko yo jokkitire no mojjiri o tottira ka no mojjiri si tawi beni be yafike mo wargol mo gol ko yo addu e dia on ma ber wo ko be wi yo addu o adda dum don o jonnira kankari kono hara kono mojjiri dey e kongol kal subhanahu wa ta'ala wi wa anta afu aqrabu litaqwa nde ya foto don ko don buri battade kulul Allah ko don buri mana ko don buri battade mojjere den don do ko noni arano on e wargoji din wargo e hore tembete si on tigi wari hore tembete warana ben no jogi subagol hakkunde piji tati be yottagol be wartomo ma be jettugol dia ma ko be fotte hore mo e jawdi ma be yafagol fiw nona di mon e wargo shibhul amdi koko wa'i wa tembete ko nandi e tembete wona tembete yo ko nandi e tembete dum woni hon dum huwa an yaqsida aljani man ya'lamuhu adamiyyan ma'suman bima la yaghlibu ala dhanni annahu yamutu bihi fa yadribahu bihi ko wete shibhul amdi
ko neddo o ndara o yi'a o do o anda o ko neddan keni wona kulli o anda o kadi jiija mun dan no harmi hibbugol wona kefero wona do dabbede hana do warede o tappi o wada mo hunde nde tawata ko anda kon ko aada yari kon dun don warata kono feppondira e lajal dum o maya tappa biddo makko wa sama kalatum o maya e andi goddo hebi dum e de balde do sonna jota pi pi biddo mun ngene balde do ha o maya no gasa non kanko tinno ha kono no ara on tigi tappira wa sama kalatum maya feppondira e lajal andi tappo gongol himo andi oti odunon o tewi non o faandani kono wargo go nanu go faandani no kono wadi be niko ko ko nandi e tembete ko ko wai wa tembete beske sengo go sandari atawa ko tembete kono sengo go ko kawral no wi khata'ul amdi no wi shibul amdi non do wa fihi ad-diyatul mughalladhatu don kadi yottagol ala kono ko diya tiidinaado woni don sifa o diya wi aado don ka wargo tembete ko sifa on diya o do kadi ittata dum woni 30 hiqa 30 jazaa 40 khalifa ko bijji chapantati e kaabi chapantati e duidi chapande nay ko dum woni diya tiidudo tekkinaado njano molanaado dum don watta ko sinaka mum munteji bay mbudi kanko goto sa inni $1000 ko $1000 sina hara ngin ko be hara ko hara ko kesi pul hein hara ko yaltudi tu hara juudo memali di ko don ara woni mughalladhum kono sina dum $1000 egal $1000 ko wadi non do dalil wonde don do hara wonti gi tay don diya tiidinaado kono ti wartataake ko Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu oyi anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khataba yawm al-fath bi Makkah nelaado wadi khutba nyande Makkah uddita fakabbara salatan wa habbira la bitati wa inni Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la bitati summa ga refti o maki maku jutudo no jaay ko maku noko o maki ala inna diyatal khata'i shibhil amdi hey ko ono dia faljere nandunde e tembete dum woni ma kana bi sauti ko ko tawata hara ko sauru la ko loyru on tigi tapiri tum mai wala asama ko chaun tosoku o tapiri on tigi tum o mai hara dia mun on mi'atu minal ibli ko gelodi temedere min hano e der di gelodi temedere 40 di chapannai fi butuniha auladuha hara bibbe majji onno karedu majji ara ko duidi gelodi temedere e der di gelodi temedere chapannai e majji hara no duidi ko duidu ara bibbe no karedu mudum mu wela fi goy on ti da baydu ha so heboya so wadi dum o fillata ko ko Allah wawi yagginde non do woni feccere dimmere feccere tammere den al khata'u ko tembete al khata'u ko faljere kan faljere ngandi ko tembete e ko wayi wa tembete ko ni hakkunde faljere e tembete e faljere al khata'u don ko de neddo watta hunde nde dagi yontigi wadu kono yalto ya don ittugol wonki wano wanyo o yaha kaburure onana goddun no kosa ko jemma o yinda ko digire ni o fella tungo do na warilam wara ta ko goddo juldo tawmai ma o fella mbarodi kurangal fejjo ya yahano ya goddo ka oya felludo on andano on noton gurangal hawro e makko dum dum do fow ko wargo e hore kawral wana joni si on tino dogude jemma goddo yaltoyi tun dari ke yeso makko mo jogi auto ma moto tappi mo don
dun non kadi ko wargo e hore kawral wono goddo hebiri non e de balde do goddo no warbi do mudum hawri e biddo mudum biddon e arde bafangal udditama jaka wanda pay gungun sori kare oto ko o yaabi kun o fejji o munci kun o fejji o natoy o gari ko himbe ben bay rewobe fejje ben be yidum be sonki han don ko wargo e hore kawral don do ebono mondir no maki wonde jomira gande ben fowno fottani wonde wargo e hore kawral ko neddo wadugol huunden daginde yo wadu kono yaltoya don hawru ya ton e wonki neddo wonki kiwa wonde dun do haray e yottagol ala e mudum kono non haray diyan wodi dun do woni tongirde aranere den kamaliki ankobe kambe e sendi wargo be wadi pecce didi tun misiko non hanafi ankobe ko non be warri be inni ko imma wargo e hore tembete ma wargo e hore kawral kambe lo hakre don ala yigol ko kawral tembete ay kawral nandungal e tembete kambe ka mabbe dun ala maliki ankobe hibe wi wonde ko sitawi ara ko babirawo wallini biddo mudum hirsi don o ani bi on non ko wartetedo be wi be nandi nandi don woni shibul amdi الضابط الثاني تونغير دي ميرندين في شبه العمد والخطا كفاره لا في شبه العمد والخطا الكفاره على القاتل والديه على عاقلته دي دو وارغو جديدي وارغو كاورال ناندوغال اتمبته اي وارغو كاورال تو دو بي جديدي نو دون كفاره no waddi kombo waddi ko wardo on tigi diya kadi no waddi ittugol kombo ittata diya on ko ittata diya on ko gorol wardo on na kanko na jawdi makko ittete ko gorol makko gol ittata jawdi ndin dalil dun do taban gol sendugol do Allah subhanahu wa ta'ala wi wa man qatala mu'minan khata'an fa tahriru raghabatin mu'minatin wa diyatun musallamatun ila ahlihi illa an yasaddaqu mawari juldo hore kawral hare ko wadu kafara kafara ko rindingol dande juldunde rindingol jiyado hare ko juldo watto don hondum diya jonnetedo be ngure on warado sina harabe okku be munni نرى من صلى الله عليه وسلم ماكي حديث عبد الله بن عباس في لي لا ماكي من قتل في اميا او رميا او رميا بحجر او بصوت او عصا مو وري هوركو اميا كوني بيتي كو ودي فلو انتايو اندا او رميا ما هركو بوغا غول نيتو o bugo bi hajari hayre aw bi sawti ma loyru aw asan ma sawru o bugo tun o fagi faginno tappo ya tun wara o fagi faginna gol o buga gol dun ko hor tembete kono na wargol o anni de kono ma yora dum ko fidi kom neddo fa agluhu haray diya dun don o aglu don hakille ko diya diya mudun aglul khata'i ko diya faljere ومن قتل عمدا مواري هور تمبته فهو غبد دونكو يوتا غولغوي كو جوتيغو دونكو وارتغول ومن حال دونه فعليه لعنه الله مهدي حقند واردون اي وارتغول وسلي سبو سبو جين اي اوكو كو بيدو امين سيدو امين ان انو دي مينيستر كاريجو نود دي directeur kaarijo nodde be sheikhu be kaaribe be tefanay o yiya donge awa on no nawarte do o wari ko hore tembete ko nawarte do sabuna on ko esirabe amen ma on ko hunde kaare amen dun don heeda hakkunde wartagol wardo on
heda hakkunde makko e warede odo aray nder maki kuddi Allah e woni hore waddo dum on nam o wi dun do holli wonde diya on ko e hore gorongol jeyaani dar men sallallahu alaihi wa alihi wa sallam o fil o maki hadith ma Abu Hurairah filli radiyallahu anhu o wi egetatalat imra'atani min Hudhailin rewbe dido piri jeyabe e banu Hudhail faramat ihdahuma al-ukhra bi hajarin goddo mabbe bugi o yahaire fagatalatha o warimo wa ma fi batniha o wari kadi ko woni karedu si nene o mayi bi don kadi maye kadi redu bay dum wadi faqtasamu be nyaawi ni be dukidi be ari ila nabi sallallahu alaihi wasallam kanelado faqada nelado nyaawi anna diyata janiniha wonde diya bobo makko wondo kadi redu on ghurratun ko ghurra honno ni ghurra abdun ko maccudo aw walida ma kordo ko maccukum ma korkum woni diya ko won karedu ko bobo wondo kadi redu on waqada unyawi anna diyatal mar'ati wond diya osonnajo non ala aqilatiha ko e gorol makko diya debbo warado on nelado nyawi wonde ko yobata on diya don ko gorol sonnajo wardo on do ko shibul amd bay o jettu hayrne go bugi non non ko tembete o bugori kon non wayne noki wargol mo kon feppondirte balde lanni o may holli do wonde piji didi ka wargo e hore kawral ma wargo e hore kon nandi e tembete kono na tembete diya on ko musiddo wardo on yobata ko kambe kafindirta ton jonindira juude ha be heba diya timmudo ma ber ko be accani be wo be yoba dun don kanko wardo on kanko gonno fawimo kanko ko fawimo ko wagol kafara kafara Allah subhanahu wa ta'ala sifike do ko piji didi ko imma ko rinningol dande ma ko horugol le bidi jokkidira dum o witum famal lamay gidi fasiyamu shahrayn mutaba'ayn tawbatan min Allah si on tigi hebali dande rinnintende ko yo horu le bidi do jokkidira de don don kanko fawi si tawi woni himo mari jawdi jiyabe e no wodi yeyetebe ko yawo sodo ya jiyado harakati ko juldo mo ala ayibe mana nata jo jungojo wona dokko wona bundo wona bofo wona paralizo do harako selludo king tawa ko juldo kadi o wi amirin dinima sabu Allah e fi ko mi hawri e ki wonki ko si tawi non o mara jawdi ko sodiru jiyado ma himo mari jawdi kono jiyabe yeyetebe ala do ko hon non heddi hande kadi ko heddi ko yo horu lebbiri do jokkidirani tabno a joni hara kadi dun kadi ara wata horu de ara ko nayejo mana on do jogi do nawnaaje de tawata de yarata e korka kono fawimo ara ko yo habbo hatu mo hebi goddunge mo ko na nyammingol do nyammingol ala do ko non buri sellude kongudi karamo ko be di wibe dun non qisete e nandingol e sonnajo mudum inne yara yo nyammi miskin be chapande jeego la dimun dun ko babu shurutil qisas fi nafsi dambu gal yewta gal fi shartiji yottagol kawonki manas mo wari goddo yottagol itta wonki makko kanko wardo on kanyu kadi no jogi shartiji wi wa fihi dhabitun wahidun dun tongirde wotere no wodi engal dambugal do o wi shurutul qisas fi nafsi khamsatun shartiji fi yottagol ka wonki kodi shartiji jowi sharti aran on an yakuna amdan ko yotaw harango wargo ko tembete hara wardo on ko hore tembete pas o wari amma wargo e hore kawral e wargo e hore kawral nandungal e tembete don yottagol ala en wawlino ko honno wiete wargo e hore tembete ko tawata wardo on himo andi o do mo o fala warde
o ko neddo ni wona kulli o ko mo jiijam mu hanaka hibbede few o wari ramo ko tawta dun do no anda aada no yari dun do si hutorama e hore goddo o maye do woni go sharti arano on ko yo tawara ko e hore kaural e wari tembeta fon dem mon dum an yakuna aljani mukallafan ko yo tawara o waddo o bone krim ko ko no jinaya ko krim waddo krim do yo tawara ko helli faado mana ko fawaado fawe gongol mana hara o helli fama himo jogi hakil hara kadi ona o dolaado wadina dalil mudum ko nen men Aisha o maki ni sallallahu sallama maki rufi alqalamu an thalathatin an an-na'im hatta yastayqidha wa an as-sabiy hatta yahtalima wa an al-majnun hatta ya'qila la maki karambol windo wol fi nangitir gol goddo golleji makko bondidi no tontuna yimbe tato gollon karamon go win benno tato karambol windantabe bone dani do hatuma ofiniwo kala ko wadi e der do ngongol mako wowli onangitirtake wani sabi hatta yahtani ma pay kun kari do e kun helli fede ko kun watta kon e boneji kun nangitirtake e fetu do kadi do e o hakilde o heba hakil hakil king arta ko wadi fewdo fetere nen on don kadi onangitirtake be do tato karambi din no ton tanabe siko be do wari goddo be wartatake dani do so yilto diri o wali ke hore goddo mahi mo hore e danki nun o yilto diri tun o yani goddo no wali no lei o yante hore makko on do mai onangitirtake pay kun si wari goddo pay kun jetta finkar tun fijira finkar ne tun fe fe tun tun nami felata yoni mi warata yoni tun o nyoja kletege ponson nun wadi menen kamento pay gu wartatake kono si fetu do wari goddo o wartatake do woni shatti ni mon shatti ta mon an yakuna al maqtulu ma'suman ko yo taw hara wara do on ko mo jiija mu hiwa mo jiija mu rena ko wodi mo jiija mu rena mo jiija mu hiwa ko juldo mo tawata ko juldo hara o wadali zina o yalta dina o wara goddo odo odo jija mundan no hiwa odo jija mundan no hiwa mo ari wari odo e hore tembete ko haray ko don woni sharti fi on tigi warte sabu Abdullah ibn Mas'ud no filli wonde lanno maki la yahillu damu ru'in muslimin yashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah illa bi ihda thalathin nela do maki dagata ko hibbugol iijan neddo juldo mono sedo wonde rewetedo alasi wona Allah on tun wonde nela do kadi ko Allah nulimo sinahara ko gotel e piji tati o faggi mum athaybu zani cemeto jenudo mi mana medudo njombude ma merdo njombede si wadi zina wa nafsu bin nafsi ma hara ko wardo wonki wonki mako kin warte wa tariku dinihi al mufariq li jamaati akilu dina mudun terti jama on fes yalti dina fes inni kanyum dina na haji mu hande kadi ronki dina foti o yaho e dina o kago o yaw ka kristien be ma ka jif be ben ma ka budi ben ma o yahale ay nok o inni kanko dina di fuuna di gonga be do tatatu woni jija mudu renaka kono sinadu si onti ko juldo himo sedi wonde ko Allah tur rewete wonde nelaado sallallahu alaihi wasallam ko Allah nulimo si o memali goddo ngedum do jija makko dan nayo dan meme fes amma so wadi zina ba o njombugol ma o wari wonki hore tembete ma o acciti dina makko ngo yalti ka dina fes don haray jija makko dan ko kanko hibbidan kanko bonnidan dan woni mere
sharti na yabong an yakuna al maqtulu mukafian lil qatili aw a'la yotaw harawara dong no feppo ndiri no yero ndiri no nano ndiri e wardo ma hara ko wara dong buri towude mana wara dong ko timo wardo dong ko maccudo ma wara dong ko juldo wardo dong ko kefer do mo buri fotu gongol wardo on e wara dom be fow ko be julbe ko be rimbe do no fota idan do siko dun do haray naam o warte kono sitay ko wondo do on wari wondo ley on wan joni ko juldo wari kefero o wartataake ko dimo wari giado o wartataake dalil mudum ko hadith mu abi juhaifa filli gala o wi qultu li ali ibn abi talib min abu ali ibn abi talib hal indakum kitabun ene onon be de be ngure nelado onon sibbe makko hibbube ben no wodi deftere ko mardon hara yimbe luttube mara nila no windane ton goddun secret gala ali wi la oye illa kitab allah suna deftere allah de den non ko fifo aw fahmu mahara ko famu utiyahu rajul muslimu on non famu juldo gorko alla okkamo no wodi wobbe no jogi famu ji sebudi aw ma fi hadhihi sahifa ma koni gol derol do ko gala o wi qultu wi mi fama fi hadhihi sahifa kono ne gol derol edi deri dom gala o wi no edi deri al aqlu fi diyaji din wa fikakul asiri e hobutugol daha ben e hettugol yob etagol hetta nangabe ben wa yuqtalu muslimun wala yuqtalu muslimun bi kafirin e wonde juldo waritake fi kefero fi o wari kefero o waritake dun no en e diideri do ko diido tun ko wala men jogi de ko tawata wobbe luttube jogaki idan wi kadi sharti jawabon allah yakuna al maqtul waladan lil qatil yo taw kadi hara wara don wona biddo wardo mo wari biddo mum ma tanirawo mum ma tantirawo mudum o wartataake dey malikan ko be ngini sina hara walli mo hirsimo ko selli ko hayso walli ni mo hirsimo kono o yagginte non sanno ne joni goddo si wari maccudo wartataake nande makko yo tertore non no wodi ko rewnate e makko ha ko woni ko wonki kin itetake kono o yobinte taw maccudo on ha gayne o yaggine yaggingol no gasa o soke no gasa o pie no gasa no tawra no yaggini rewo kono kadi kefero hara ko aado daado yetto daado aadi haldo daado wonde gere ala hakkune makko e julbe ben mo si juldo wari on don o lettete yagginoje ta'zir sabuna sallallahu alaihi wa sallam no maki ko hollata wonde e babirawo maneni rawo wartataake si be wari bibbe mabbe ko hadith mu abdullah ibn abbas filli on o yitti enela do sallallahu alaihi wa sallam wonde no dalala maki la tugamul hudud fil masajidi keridin darnataake ka julirde yani keridin wataake ka julirde siko wargol goddo wartagol monaka julirde si tawi ko foccugol waddo zina mo njomba naka julirde siko bugagol mukaje ha o maaya har ko njombudo naka julirde foccugol yardo bere naka julirde o wi wala yugutanul walidu bil waladi e jibindo on o wartortake fi biddo makko mo o jibini on so warimo babira wartatake si wari biddo mudum kon non o yagginte dambugal tammangal do o wi babu shurut istifa'il qisasi dambugal yewta ngal fi shartiji fi hunnugol yotta gongol yani istifa ko hettu gongol no wadu gol no joni ko execution on execution wadu gongol non tigi
Uwa fihi dhabitun wahidun nodon tongan de wotere. Nuhuni shurutu sifa il gisasi salasatun shati jifi wadugol yotta gongol njotti gungung kuditati. Aranundung an yakuna man yastahiquhu mukallafan koyotaw hara handudo e yotta gongol dun ko waliyabe warado yotaw hara ko hellifado yotaw be fop ko be hellifabe an yakuna awliyaul maqtuli alladhina lahumul haqqu balighina aqilin fa in kana fi insabiyyun aw majnunun khubisa aljani hatta yablugha as-sabiyyu aw ya'qila al-majnun wa illa fala qisasa qabla dhalik yotaw hara sibbe maydo sit be waradon yo taw harabe fo mabbe ko be hellifabe be fo ko be jomirabe hakille si goddo no mabbe ton ko paykun haray wardo on ko yo soko ya hatu makum paykun hellifawo kullande non ina ko odo warno bemma ma ko warno kotoma ko desiri don wo so tawti be ya fo be oyni abbe ya luttube fo ko honno be wi bena be fo ko be wi ko yo warte hari ko an habba ha hellifeda oyna mi kadi mi tawti on tuma don o ware ma wino nono mi wakilaki haray o wartataake sitay feetu do no mabbe on no gari ko habbe hatu ma o ndikki wo si o ndikkal non ha o mai hande kado e wartataake ko hande gari heddi ben ko be dabbiramo joni diya haray taayenati diya tu haray ko diya on woni ko toddi don sharti arano sharti dimon an yattafigal awliya wa alastifaihi konde waliyabe ben fou jeybe mo ben fou fottanta wonde ko yo yottagongol yottagongu ko yo wadu ko yo be yotto sitawi goddo e mabbe inni mimi wakilaki hara yottataake ko sibe fou be mabbe be fou be fotti joni be fou ko be hellifabe ko be marbe hakille be lande no hi ko no wido yo wardo musiddo modon be fou be wola kongol gotol menen ko men fala ko yo warte ko dun dun tun ala ko wadan ton men sina warta gol mo re gasi men ngare berna men mutti o wara ben amen e wara tembete passi ben amen no nafuno yimbe no wanno dun do hari ko ben wanno ko ben wonno ni o tewa passi o wara be wara tembete men fo men fotti kongol gotol men luto dirali goy ko men landi on ko hore makko de do hare la si goto ben ne tigi tigi on bay maybe be mai don lan ni khalas joni mimi munyike joni ko diya on don hal tu bembe ala hakke ande kadi wi golbe yottoto ara joni ko diya on toddi ke ko be tu diya shati tamon amnu taaddi ala ghairihi ko hole gol wonde yawto ita to nyoya goddo go harana o do wardo sitawi yotta gongol warta gol mongol dum addai ha goddo go lorroyo mo joma jongo joma koingal dum non hara yotta gol ala hono dum wonirta wono sonnaajo sowido si wari goddo e wore tembeto sen warti ke mo kanko ka sowido haray en jaggito en bonnoir e ko woni karedu ko ngen wari ko woni karedu ko dum le kanyum joma jongo joma koingal ka idan haray gasata ko dum wadi itamai Abdullah ibn Buraida oite be makko o wi ja'atil ghamidiyatu sonnaaju jiado e banu al-ghamid o ari fagalatu inni ya rasulullah ko ayun laado alla inni kadi sanaitu mimi wadi je mi jeni wadi sina fatahirni labina labingol gol ko wadu gol mo hidde bay sineddo bonni wada ma hidde haray baraji ko bakkatu ko bonno don ko non haray lota mala bi poi fa innahu raddaha wa innahu raddaha nela do rutti mo inni yahuta falamma kana lagadu sanga wonno non jango bay wonti jango galati ya rasulullah lima taruduni konu salandami wida mi awarallan la'allaka an taruddani kama radatta ma'iza non ayilta lan jono yiltin da kari ma'iz no fa wallahi inni alhubla wi minko miredu jo e ozinado
nalar sallallahu alaihi wasallam omaki imma la fadhhabi hatta talidi owi amma do owe feyondoka soyida do yawta hajibina bawo non o jibino yi o addi pay kunkun fi khirgati mwadi kunge linsere o tariku linsere waddi o yini no mi jibini labina qalati hadha gadi walattuhu ainako mi hebuno fattu mi jibini qalan maki idha bi fa ardihi hatta tuftimihi hatta taftimihi larmaki yahuta muina moha entamo falamma aftamathu atathu bin nabi sallallahu alaihi wasallam fi yadihi kisratu khubzin baawnon o entoyimo o addi mo taymo jogi kuntum biredi kadi mo jakka fi hollugo laado wonde awa awa dojon o way wurnude hore makko fagalti ya nabi allah gadi fatamtuhu o wiina laado awa mi entimo doy jon non labbina non haka hadison hattoy do ndo ko hondu nelaado hanno o wada mo hidde fewndu ko ari kalawol aranol ko bay ko sowido so wada ma don hidde bobo wondo kan redu o mayay bobo wondo kan redu on kanyum bonna yunde idan sitawi e yottagol warto wardo dun don wada ha e wada ha mo bonnano dun hewto ya dun ko yani loyru ganyo hewto ya gido ndo ngaray ko yo acce don taw dambugal naya bangal do babu shuruti alqisas fi ma duna an-nafs gal dambugal do ko yewtata ko yottagol bone wadaado kono hara hewtali ittugol wonki bone wadaado ka bandu ka lutti ton ka tere kono wonki bonali do joni ko wona e haldi dede ko wada don tigi si goddo taji jungo goddo ma taji kollum makko ma fusi yitere makko ma bori nuru makko ma taji koyngal makko ma tufi mo ka redu taw ma yali ma tufi mo ka koyngal barmini mo ka jungo e barmini mo ka yeso barmini mo ka hore sifa dum ko dum wona yewtere do o wi wa fihi dhabitani do tongirde dirino do dhabitul awwal tongirde aranere den shurutuhu khamsatun shartiji fi yottagol ko tawata wona ka wonki wona wonki kim boni ko shartiji juwi an yakuna amdan ko yotawhara e on barmedo mako wari mo don kon ko hore tembeta sabu Allah subhanahu wa ta'ala ko wi wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin-nafsi wal-'ayna bil-'ayni wal-anfa bil-anfi wal-udhuna bil-udhuni was-sinna bis-sinni wal-juruha qisasu do ko hore tembete Anas ibn Malik himo filli anna Rubayya binta an-Nadr ammatahu wande Rubayya bintu Nasr ya e makko kanko Anas kasrat saniyata jariyatin o helino nyire jarire jiw fatalabu ilayha al-afwa beda biri yo o jiwo mo nyire mo hela yo yafu fa abaw sibbe makko ben sali fa aradu al-arsha fa abaw be webiti njoddi yobugol choggu nyire den be asali kadi fes fa ata rasulullah sallallahu alaihi wasallam be ari kanelado yo nelado jejambe nena do jeji be fa abo be sali illa gisas be ni sonatu yotta gongol ko yo nyire o yande itte rubayi fa amara sallallahu alaihi wasallam bir gisas la do yamira wa yo yotte yo nyire den yonde hele mande bore fa gal anas ibn nadir anas ibn nadir o wi ya rasulullah atuksaru thaniyatu rubayi e nyire rubayi nende helete la walladhi ba'athaka bil haqqi la tuksaru thaniyatu o woye mi wondiri nelido ma hore gonga on nyire makko nen tanyata kede fa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam la lamaki kitabullah alqisas deftere allah den ko jotti gude ko yottagol nyire nyire ko dum woni ka deftere allah sinnu bi sinn faradi alqawm untuma timbe ben weltori kambe sibbe e jiwunkun faafo ɓe yaafi on tumade ɓaaɓe tawi nelaɗo jaɓanali ɓe
wonali kote mabbe few inni hey deftere Allah nen ko yotta gongol ko dum wonto don no wadi ha be yayne vraiment tigi ko be nyaawor ne en hetti gonga men on baye hetti gonga men on joni yafode be yafi faqala rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna min ibadillahi man law aqsama ala allah la abarahu almakin wodi jiyabe Allah tawasi be wondi e hore Allah Allah digginabe harabe yanata wondore mabbe den andi Anas ibn Nadr o won inni la walladhi ba'athaka bil haqqi la tuksaru thaniyatuha o yemi wondi neri do magonga on nyire makko ne helataake andi o wondi sitaino yottano hareno yane wondore makko ne bala no yidimo Allah wadi be yafi o yanale wondore makko ne sharti arano onni dimundum imkanul istifa'i bila haifin konewa gol yotta gongol haratonye wadal harabeidaki haraburtali dalil mudun Allah subhanahu wa ta'ala wi wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bihi si on yottoto yotte beru ko wadadon kon wota on beidudon Allah subhanahu wa ta'ala wi kadi famani itara alaykum fa'tadu alayhi bimithli ma atada alaykum motoni on yotte tonye den embere ko tonyi on konta on beidudon dey shati tamon al musawatu fil ismi wal mawdi'i wa sihhati wal kamali shati tamon ko fotondirgol tereden didi teral barminado on ma mo teral mun tadja on e teral e tadjudo on harano fota ka inde dum woni jungo e jungo koingal e koingal kinal e kinal yitere e yitere jungo tajirtake sabu koingal ataji koingal goddo be ina joni be taji jungo ma gongo o e koingal e koingal eno kon denka siko nano nanal e nanal nyamo e nyamo yitere nyamere fusirtake fi yitere nanere jungo nyamo tajitake fi jungo nano koingal nyamal tajitake fi koingal nanal ko wonon ko behara hara no fota no feppi wa sihhati wal kamal e cellangal sellugol tereden didi e timmugol de joni jungo mo taji jungo goddo taw ngon jungo taji ko jungo paralizungo go wawatano nyobbade kanko non jungo makko ngon no wanyo bade ko jungo nyamo ya ngongo taji kono ngon ko paralizungo kanko taji jungo ngon kanko jungo makko ngon no sellike go taja ngot jungo makko sellu ngon taji taake sabu jungo nyango tajango kono timmugo ngoda jungo ngo o taji jungo yango kolli magon timma hondugo taji no nebi kanko taji do jungo ngon o taji jungo nyamo o yango kono gon jungo nyamo o yango taji hondugo hondugo dun alano e maggo kanko taji do no kanko jungo makko kolli di fop no timmi don kan taji atake yo taw hara fop no fota kolli din timugol kolli din sellugol jungo ngon nokko ka jungo ngon singi don ko kan nano ka ko kanyamo yo taw hara kadi terangal ko gotal nano en e on jungo e jungo koingal e koingal yitere yitere Owi sharti naye won an yakuna al muqtassu mukafian lahu aw aala yutahara won ani wondo e yottade on ko barminado yutaw kanko e barmindo hibe fota mahara ko kanko buri motoude mana joni sitawi ko juldo taji jungo kefero jungo juldon tajataake sitawi dimo taji jungo jiyado jungo makko kanko kanko dimo go tajataake yuta harabe fota be fo ko be rimbe be fo ko be julbe mahara ko wuri ko mo jungo mun tajawo muri towude daraja joni si jiyado taji jungo dimo jungo jiyado tajete biske muni mo valer si konon si ko kefer taji jungo juldo
syarat jua bong Allah yakun al muqtasu minhu ahad al walidaini yutawhara wona do yottede on ban yani waddo bone on wona goto e jibimbe jibimbe ben jeya sitay jon neddo taji jungo biddo mum jungo makko ngon taji ta kanko babirawo ma nene on taji jungo biddo mum on hore kawral ma hore tembete jungo makko ngon taji taake bay so wari mo hore tembete wartataake ko non sitay ko ade nge soro mum soro makko taji jungo makko ngon ma pati makko taji jungo makko ngon jude mabbe den taji taake di do woni sharti yi din jowi ko sidido timmi bi mana hara ko hore tembete hara no wawi yottade hara toñe wadali hara kadi terde hin fota ko inde wotere de jogi ko nokku ngotun terse ngoto de wontiri de fof bi de fota sellude e de fota timmude yotaw hara kadi kambe dido barminado ngi barmindo hibe fota kadina e kandiman kagal yotaw hara barmindo wana babirawo barminado sirido timmi haray yotta gongol haray no dagi adabitu thani tongirde di merende sirayatul qisasi hadarun wa sirayatul jinayati madmunatun njottigu ko rebata kon siraya ko rebugol mi mana ko battinoygol don don ko mere bi mana joni si goddo taji joni kollu goddo do won cibatu ni taji kun cibatu do hore tembete tawama di satiji do fop timmi innama ko yotte zusi so nyawi wonde ko yotte adama kayot ka docteur ben be addi ko be tajira kum be taji kollun o yakku yottagol be yottike on barme non koldum jungo fo buuti nangoyga tungo mayi harayun non ko mere innata ke joni awa barmina nodo yotti on e yo awarimo fikala ko barme on ko dum woni sabu nangi jungo gon rabi ha hewtoy bandu dum fu woni sabu makko kon non ko mere dum don ko mere baytum beydaka eko o wadno o yakon ko beru ko o wadno o yakon tun o watta dum don non rabi nangi bandu dum ha hejale makko foti bonnu jungo gon fu ko siraya wiete foti hay o lutto e mun kanko ray ko mere o wi wasirayatu al jinayati madmunatun rabu gol bone on non krimo dun don ko fawta dun ko yobete dun mana joni goddo barmina goddo o barmina mo benyon o tufamo ka yolburu do wiye joni ko tufande andi o tufumo dun don nango ya bandu dun dum an ha o maya joni ko no yobata na cogu barme ngo yobata joni ko cogu wonki ngi woni yobude joni madmun sitay joni o barmini mo joni ka kollun do barmini mo ka kollun do woni ko tembete woni ko hore kawral dun nangi jungo ngon do ha jungo ngon fop ngo boni fongo parle taw tay bengo taje ga ngo taja maga joni ko cogu kollu ngo yobata ko cogu jungo ngon fo siraya on baytun barme on ka kollu do nango yiga ko on don barme woni sabu wo o yobay fo parce que non ko kanko toñi on andi da ko yotta dum ko hani ani kala sawadi hunde de hanu da wadde si den don jibino yito goddum go tana anangitirtake kono si a toñi ma den fe beydoyike
ko toñe den beydo yi kon kadi ko hore ma aggete hunu ni maana sirayatul qisasi hadarun wa sirayatul jinayati madmunatu la lana en fami ka ko dum wadi barme ci goddo barmi ni goddo siko ka yottoto yottata ki tum hatuma ondiki bajon sa barmi ni ontigi yottama ber ko barmi ndama ko kanko non joni barmi makko ndom muuto yi dum anniki ha ngaltiral do fo boni joni honno watte don wata ko tan ma o mayi kun habeta ha ne resultat ko barmi ndama ko su ondiki fes inne jonna awa ko yotta go yotta dum wadi ari do wonde goddo go arino adalo goddo go arino tawi himo barmina e koyngal o wi o yotta to barmina mon tewi laado maaki joni yow handi ka antuma don ara tumati yotta rek o yai jango ari o wi mi fala tun tigi tigi on yotta gol laado maaki accu handi ka oyai warto kadi padi jango mo woni digo mo fala ko yotta go non makia wa yotti oya hoino bare ma ko non kanko beido yi ha ko ngangal gal gal turi festa wondi la jowo wala ni la do milaji jaka mi ndudi ha fe to ni kasi alla bonni fi laire mande ko do min ma wota wota yotta taw ha ande ko non ko honto hatti wira ko be yotto dalan ni khalas abadakallahu wa abtal arajaka alla wodintinima baya jabar ko minni ko layre mande woni mere boni fus o ya yobata may hunde ande kete nam don do woni sitawi goddo o barmini goddo on barme don woni sabu barmina don o mayi haray barmin don joni ko wonki o woni yobde dia wonki woni yobde nadi ya barme woni yobde ko dum woni maana sirayatu aljinayati madmunatun en torki Allah subhanahu wa ta'ala ya Allah fami en kadina famu selludo ya Allah arsu ko en kadi golitrigo ko wonna nge famu de ko ya Allah jaban ko wonna golde ko wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihi alamin tawan deno yotte ko be ande taw wi yotta gongol ko be ande wonde yotta gongol toñe wattaimu fejjitata ka hanono don joni si tawi ko masalan ko barme ko tajugol won kollum darete taw o wonado yotte e mudum joni wonado yotte de mudum est ko mara jabet est ko mara tension aske taw jijan dan ko tajay dan bay wobbe go jijan nan si mannike dan ya wata tajude wan jon si tay go no operede ko ndarete ko fuuta o machine sunninede be ndara taw alhaliji ni fuko be obligatoire be ndara di alhaliji si be tay gasata haray ko diya hande kadi jon no si be ndari dum haabe gayni be tay ke pas be yottike dum haray kambe wabbe dum ben ko kambe fawi dum diya si o yalutti e mudum ko kambe wabbe dum ben siko docteur be siko ko nyaawo wi dum himo andi o wi be yotte haray ko kanko fawi kambe don fawi wabbe mu mubashir ben ko ben non fawi haray e dia wonki kono ko hore faljere ko dia tul khatai o be dum annete naam enam doktor jazakum la khairan wa assalamu alaykum hare men jarne me weltani kom foto wana sera men tro la sunta weltanam wala non do ka pc modo mo nyal tawate wana hore mede namusi be dulbe teddube teddibe din islam won be hedade won be darde kadude dina tv hare wana golor don nam doktor muhammad wuri bari hafizahullah be jokkitani en de do deftere wietende bidayatul mutafaqqi hare hande heden e darsu japande nay e tata bom haray no hubanginirte non kala musibe haton jimbe fejjudin fo no newoyobe hendodi ka sen mabbe youtube
wan ton retard seeda ba organisa ko wanno ka site mabbe internet e ka application mabbe e ka telegram di do fono ne wo yon hendo de deftere do e defte kadi heddide be woni jandude ko tawata ko wana dum do hare docteur menta site an wakto moti ke mo site on non na do seeda gotal e boni si do ko sa Sheikh Abdallah Alman bat no do landal fi ko yojiri ka hajju onam menta si metta di on met mode saligi bonyiri bentegi jon ko obligatoire ko ma be ya be saligo yo ni stay ko ma si be ya be saligo yo stay be saligo ke be arti ko honto be fu itato ka ko stay be hebi na tati be tokke don hande ke wada nayi jo jeego ko den don lande jidi be man tay bismillah wa salatu wa salam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man wala be da ko landi ko harminan do fala do harminande hajju ma umra tawi ko gorko den andi ko wudere e wanare watta ko yo haddo haddo e chonchi ihram din won ko wudere o wano de ya jonno wobbe no wadude e kursudi be wada porewol e mudum be nyoa tawa ko ko borna gol tun hande ko won jip est ce que no dago wadu gol dun dagaki ko wadi nyo agu al makhit gor ko no hada borna gol chonki nyo idadi e teral joni do hara o nyo idi e teranga nyo idi e kechi din bay tu hara nyo ani nyo idama e kechi din hara e dagaki sitawi joni ko keppir ko be wadi joni ara fonte ha gayna tara non automatic keppaga dun non ara ella laamudu ko ni yogo course ni ara joni konti gi watto joni konti ko yo watto madama ara ko yo watto ara non daga ki fiw mi wo be gono wadi dun kono karamo ko be wanno inkare mudum mi do andi mi do maniti karamo ko be go won wona e be ka nokkuji ka yahete ton wadde ziyara wano Uhud wano Quba enoke ligo ay katako juri de haram Madina ma Makka hare karam ko be no wadana don kanting hoy be jodi be jabo lande si be yikadi ellaji be wola me mido andi wo be go hari ko min e mabbe wonduno min e karam ko be jodono e kanting hunkum be hare ko hay ko men taliba ben to hare be jette be wonde ko wallitobe bay be yidum ko indonesien be e mis e egyptien be mi no wadanu be wanno inkar be ni non don na ko hani fewu dagaaki landal imangal si tawi neddo no wangaade no tarare suudu kaaba jumhur ulama en no yari wonde haray no waddi mo yutaw haray mo laabi woni ko wanganto ko fi umra woni ko wanganto ko fi wangango hewtirgo woni ko ko wangoto ko wangango hajju woni ko wangoto ko wangango waynorgo taragol suudu kaaba on tigi haray no sharti na sidun selle yo tawaron tino labi don no on tigi tarike wala bi tati no lutti labi nay salli fu ton tigi no waddi mo yo yalto salligo yo hi obligatoire ko yo yalto salligo no wa son tigi juli o hebi darde didi e julde jultene darde nay salligi fu tike mo don no so yalti o yahi o salligo yike so arti haray di tati di o wangino tahimo labi din don boni ko yo fuddito e ba
kako yo tokko don ko yo tokko don yo kaw hattuno kaw arno a o feewndo ka saldigi on futino mo don yo ar ha feewndo don o fuddito don o timmina biyana e luttudi bay dun da ko wangino ko hore labal fi tajdiri don joni saldigi boni o yahi o yalti o saldigo e ke warti dun don no serti e julde den de gandisi ko julde den kan haray ko hebuno ko bawo ko haray konter warti e zero kon do konter on no marki ga marki don artale e zero kon noni ko mi andi ti kon feondo e kongudi karamo ko ben ko dum buri sellude wabillahi tawfiq alas nam si de yoge de be haray de wodi no batan jibe ga ko be kon dara dara be do wabto muti ke modda tan mo buri ga de modda na haray ko do woni graade hande no wodi den no hado jibe fejju di fon ne wodi ta ko di do gaawi e bangi ne ka sit mabbe e ka application e ka sen youtube inshallah haray no ben dara wado anni tinen haray de wonde do ko inshallah tabaraka wa taala yontere kala bangi tati den no woni e anna do woni talata alkamisa asel do woni mardi jeudi samedi inshallah 14h hella ka menga daro do min assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum assalam